welede Allah yewtere mon bowal ganni arti hande wadde jokkol dum ko puddine den ko faati e gure men gila e hunde e tarikh gure de tarikh poddo yurnetede e jeese kewde e han saha kono kadi to bangi bindin e lelgo gure de hande kadi ma en jokku e on don fannu haso tawi ma en duttita ciagal seeda yurnetade ko adi fof gure de no dentiri e dum ko wieteno province uji ina gasa taw buri yaajde koy saha deni yankobe haso tawi mbo toro o e goddi ngodi ko adi garangal deni yankobe so en duttime province uji en kaali ko faate keeri gonde hakkunde mabbe woni de do jele jeedidi ha jeetati gonde nder Fuuta nduttoden e jewde jelo hen fof hol yontaabe wonnobe don walla hol leppi tawetenodi don so dum yawti garten kadi haysinno ko gure didi e tarikaji gure men wodo e joy balejo dabbo njor sukay mawdo ko no weltinire bande eden jogi belamma kadi e nder yewtere adande ko badden ko faati e tarikh manam jiyande garande en hen e ko sata hen fof ko belamma sabu gonden ko yilade deftere tarikh guri men ko dum sabi nde kalaten ko faati e dimat eden kala ko faati e joddingol lamdo hol fiilobe be dum binuden ko talbe njaayen wodi sato argo hen holliri wonde ko jiggobe en jabi sato gondon mbatten dum e hello tarikh ko jiiden e defte godde yimbe be jeewo ko laati ko wodi hen e kala ko wayi hen wonde tarikh non siforto so tarikh neddo so tarikh wuro so tarikh leydi so tarikh leñol so tarikh rendo wondo moylete wondo dagate wondo yabbate ha tiida wondo diwate wondo nayote wondo dogote Alassane Mamadou Molo bur andirede Samba Kanji Ba to kobbilo Sénégal to bangi province uji eden gandi province gadano ko Toro nde kolitengella arti e hitade ujunere temedde joyi e sappo e ɗiɗi walla hedde nden won ko addi kesum o tawtin dum ko wonno do jibine province uji jeedidi ha jeetati de kalaten mbo Toro halaybe law yirlaabe hebbiyabe boose ngenar e damga so tawi ko Toro ina tawe hen hakki guri capanɗe joyi e jeetati tawa en kalani gorummaji walla mbiyen guri tokose e ganduɗa de keptinako to bangi ɗereji laaɓu hay so ƴettuɗa tan ko dimat guri gonɗe hen e nder mum e ko taari ɗum timmi guri 19 te kadi wuro fof wongo ngo garɗa ma taw waɗi calcalti jibini guri goɗɗe gorummaji goɗɗi woni amoji goɗɗi kono kam guri mawɗe keptinade ɗe timmi 57 wuro wonande Toro non ɓe jarfira ɗum Toro e belleldi Toro kadi hettere leydi ndi to bange funnangue hirnangue fuɗɗi ko Dagana ha to wiite Tulel Bawɗi nan hedde olol jawɓe hakkunde Madina Jaajɓe e Dumgo Thiile ɗum ni kadi ina gasa taw découpage battuɗo lawol ɗimmol artiri Toro ha gawdi gooti hakkunde Dodel e Boode sa ƴeewi noon ko adi peccitgol ɗimmol gartirgol kerol Toro ɗo woni ɗo hande guri joftinade e laawɗe fof adan jeeyano koye Toro ko joftidiɗe e laaw ni ko hollirde wonde ɗe natti jeeyede e Toro ɗe battiyama e laaw Hayre laaw Dumgo laaw
yaare law boode law e ko nandi hen e ko nandi halayɓe kadi kañum e hoore mum jeynomo e toro ha e niwiri 19 caggal mum ɓe keeɓi koye mabɓe keɓtugol koye mabɓe noon ɗum ko caggal wolde hakkude mabɓe e Sidi Ely sabu eɗen gandi e yiyande mabɓe lamtore on saaha wonduno koye safalɓe ɗum waɗi nde ɓe keɓti koye mabɓe caggal nden wolde kankadi kamɓe ne ɓe pelliti heɓde indépendance mabɓe ɓe jalti to e nder toro kadi ina tawe hen ko ɓuri ko hen hewde ko fulɓe kono kadi ne waɗi kindi e nder mabɓe ne waɗi leppi e nder mabɓe lefol arɗo gueɗe wuro lefol arɗo edi lefol arɗo mbantu caggal mum ɓen ko yettaɓe ba joom gamaji kañum ko jaalalo ko hono noon joom leeraɓe kono on ɗon yetta ko sow ko jiidani lefol lamtoro kufnogol fof ko wiyete Satiki Ngadiak toon to jumto ha e Farba jum kadi woodi wonande waɗaɓe ko jaayen woni nokku lamorgo mabɓe to banggue duttorɗo to banggue aadaji tawa gueɗe mbulum ina tawe ɗon jagodin on ɗon yaltata koye ɓesgu yettaɓe Camara so en jalti toro naaten e gure law e nder gure law ma en ƴettoy hen yeru e nder windande hande nde wuro Walalde kañum e Mbumba kono so ƴeewama wonde e nder gure law ina tawe hen ki 61 wuro law noon tuggi kañumde ko tulel bawdi to banggue hirnangue yeehi ha cangol gunagol ina tawe hakkude Mbumba e Jongi guri mawɗe ne tawe hen ko wayno Kasga Madina Diaƴɓe Walalde Gollere Meri Abdallah ko wayno Dungele Mbumbo Babaɓe Juudi Jaaɓi Cubalel e nokkuji goɗɗi baɗi noon e ko tawdene nder hégémonie Pëlde Fouta Toro e nder tawteɓe hen to banggue leppi wonande fulɓe aynaɓe ko sayboɓe yaltuɓe e Demba Diam walla askintoɓe e Demba Diam ina tawe hen kamɓalen ko Gollere yettaɓe Ka arɗo Meri e joom Mbumba yettataɓe Sow ko yaltuɓe e Nangue Demba e Wulonde Demba e nder leppi tawateɗi toon ina tawe hen ten Dungel yettaɓe Gaye taw koye hindi subalɓe ina tawe hen Farba Awgal to banggue Rewo Kasga Juudi Jaaɓi hewɓe tawateɓe ɗon ko Sebbe e nder law kadi tawtodiri toon leppi ummiɗe e nder nokkuji goɗɗi hono lefol sayboɓe Buuba Booli taw ɓurɗo lolunode hen e wiide Oumar Kane ko Satigue Soule Deme ɓe mbiyatno Soule Mody Boubacara Sawa Law so yawti ɗum ko yirlaɓe hebbiyaɓe so en pecci ɗum e nder gure hebbiyaɓe ina tawe hen hakke gure nogas tuggi wolum hatar tan ha to wiyete Jammel hebbiyaɓe rewo e worgo gure yirlaɓe eɗen tawa hen hakke gure 45 e nder yirlaɓe tuggi ñaabina ha to wiyete Jammel Siré yirlaɓe hebbiyaɓe noon ko province puɗɗiɗo cangol gunagol ha yetti hoore fonde to banggue leydi Sénégal ga yeehi ha cangol Dibaribol en goɗɗani Jeefan Beeli Cinde kanton yirlaɓe ɓuuri yajirde ko banggue Sénégal ga ummade cangol gunagol yeehi ha Diabo tawa Diabo en nattinani ɗum hen kono sa ƴeewi hebbiyaɓe mo ganduɗa o tawate hen tan ga e banggue worgo ko Diabo e Mbolo Birane on ɗon ɓuuri yaarude koto banggue rewoto yirlaɓe fecci e pecce ɗiɗi yirlaɓe jeeri e yirlaɓe Allah yiɗi ina wanno hen hanki Sebbe ɓi'udi men woni Jolof telliti ga e maayo yettaɓe Ndeman Faal
yettaɓe Kobor Ndiaye yettaɓe Mbenar e ko wayi hen ɓe hen keddi e ceddagu men woɗɓe hen gontoyi torat e nder yirlaɓe hebbiyaɓe to banggue leppi gonɗoɗi toon sayboɓe ne jogui toon gueɗal iwɓe arɗo Dembo Jam Galo Dembo e Hebbi Dembo ɓe jetta ko Sow yirlaɓe jeeri kañumen ɓuuri hedde ko ga e banggue worko woni banggue Sénégal ga hayso tawi hunde guure yirlaɓe Allah yiiɗi tawtoyiɓe caggal nde dañji caɗele safalɓe to banggue rewoto ɗon kamɓe lamɗo mabɓe ko Ba guuri mawɗe tawateɓe nder ɗo nokku e nder ndeɗo Tumbere ko guuri Baɗeno Pete Baɗeno Galoyo Jaabo Mawde Mboolo Fondu Jarangel e guuri goɗɗe baɗe noon en mbawa limtidde ɗum e leppi gonɗi toon ko jiidani e arɗo Galoyo kañum e Joom Lukki ina waɗi kadi Satigi Mboolo Satigi Hebbiyaɓe tawateɗo to Jaabo Dekle e Widi Oumar Kane ɓiɓɓe Buuba Awdi ɓe ɓecci kanton mo tawri bamumen Hammadi Buuba Awdi dardi e Harlaw Samba Buuba Awdi kañum yaadi e Jaabo Dekle e Tumunno Buuba Awdi kañum heeɓi Neere Hattar Caskon kañum e Fundu so en jalti nden Tumbere garaten ko e Tumbere Bosoya Bosoya noon guuri tawteɗe mum ko hakke guure 60 tuggi Neere tan ha yetti Duga caggal Dabiyo ha yetti Dabiyo odeji ha Duga Bosoya kadi e Widi Oumar Kane so en tawtini ɗum yirlaɓe hebbiyaɓe kañum e law woni ko wiite ko Fouta tigi tigi woni ko ɓe mbiyata lo Fouta proprement dit o fecci koye pecci ɗiɗi Bosoya hirnangue walla hirnangue Bosoya ɓen ɗon ko ɓuuri ko hen hewde tawate koto banggue worko kañum e Bosoya funnangue walla funnangue Bosoya kañumen tawate koto banggue rew funnangue Bosoya ummi ko hoore fonde ha ɓokki Jawe guuri kewɗe taw kadi guuri hande ɗe ganduɗa ɗe natti wonde guuri tokkose gonti guuri mawɗe Añameji nani hen mo wi Añameji haala Wuro Molo haala Goli haala Liduɓe haala Coɗay haala Wuro Siré haala Siwol haala Goɗo haala Tulel Thialle Ciloñ nan ɗon Dabiyo odeji nan ɗon Koɓɓille nan ɗon gudduɗe Jobbe gudduɗe Nduwetɓe nan ɗon ɓokki Jawe nan ɗon ɗe foof ko guuri tappo maaki to so tawi koto Bosoya hirnangue walla hirnangue Bosoya lombi ko hakkude Jafane Beeli Cindi kañum e Gawol ina tawe toon guuri Baɗeno Baalaji Baɗeno Joke Rindiaw Beeli Noodi Sinthiou Boumak Beeli Naaɓe Kay Hayde Silla Jongto province goɗɗo mo mbawɗen haalde ko Halayɓe noon adimo jeeyede e Toro ko adinde e heɓa jeytare mum taw ko jeytare nde heɓiri sembe mum e mbawko mum Halayɓe kadi ina waɗi hakkude hakki 46 guure hakkude rewo e worko woni hakkude banggue Sénégal e banggue Mauritanie ina waɗi kadi guure mawɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gandaɗe sa limti Daara Halayɓe Demet ɗum ko hakkude Jorol e Tulde Wocci ina tawi hen Saare Ndogu Beeli Cowi Demet Cide Jalgu Daga Daara Halayɓe Sinthiou Dangde e ko nandi hen kamɓe fof ɓe jogui juɓɓudi mabɓe ɓe tarti biyeteɗo Joom cuɓetanoɗo e lamɓe on ɗon ina gollodo e almami on ɗon yaltanno koye jiggoɓe ɓe gandira jokkere enɗam e gurdigal moƴƴal kono kadi ɓe gandira wawde salade jimade to
province uji keddiɗi ɗi ina waɗi province Damga. Damga kadi ina jeeya nokku ɓurɗo heewde guri e nder pecce province uji Fouta tawde ina tawi heen guri 84 so tawi famɗi. Guri mawɗi kadi nan heen pecciɗe e pecce ceertuɗi ɗo tawate leppi laamu ceertuɗi. Guri Ngenar kañumenni ina jeeya e nokkuji ɓesduɗi e nder Fouta sabu Ngenar ina soomi hakke gure 63 so tawi famɗi. Guri ɗe fof kadi koto jeeri to jeejongol e to waalo, to rewo kadi e to worgo fof. Guri mawɗi kadi ne tawama heen e leppi ceertuɗi tawama heen tugge gawol tan ha yuman yire. Joni noon ina moƴƴi hay sinno ko seeɗa wooda ko memɗen hunde e tarik e gure meɗen. E nder guri men ɗi garɗen memde hende ina jeeya heen wuro men Walalde. Walalde noon adan wuro ngo wiyeteno ko Yari Dogo. Te ma mbiya ni Walalde adan wona wuro wonno kono wonno ko diwanu no woruno. Walalde kadi waɗi ko Walalde worgo waɗi Walalde rewo. Walalde rewo woni ko ɓe mbiyata Gocci. Wuro ngo no jarfire Bagga Lamba Jara Diassa Sare Biro Mbañi. Walalde jeeya koye guri ɓurɗe ɓoyde sabu biteɗo Weynde Dieng nde wiyete ari ɗon wiyamo wonde ko hedde hitande 1300. Te hedde hitande 1300 woɗɗani ndi Islam naatiri e Fouta sabu ɓe hen mbi ko 1920 woɗɓe mbi ko 1400. E kala ko wawi hen wonde Walalde ne jeeya hande e guri dañƴi duuɓi 1000 pawɗe. Kanko oɗo Weynde Dieng noon won wiiɓe ko kanko susi Walalde, won wiiɓe ala o taw Walalde naaɓe e gonko o itti ɗumen e kan ɗon gonko o rokka laamu o heddi ɗon. Kanko Weynde Dieng wonɗo tawata o ummi koto l'empire mo Ghana, wonɗo tawata ombo wiye Eli Qali, kono kadi wonto wiyete Weynde Penda Sall, ɗum koto banggue nene makko. E ko ganniyankoɓe wona archéologue en wittoji ɗi mbanno toon e hitande 2002 e gardogol docteur Aliou Deme wiyama wonde wuro ngo woodi hedde hakkude 800 ha 550 ko adi grangal Annabi Isa. Kala yaltunoɓe e Weynde Dieng on ɗon walla mbiyen Eli Qali walla mbiyen Weynde Penda Sall ko ɓen goni fileteɓe Farba Walalde. E Farba Walalde en ɓurɓe teskinde biteɗo Farba Gakou Siré sabu won wayla mbo addi to banggue laamu. Ma mbiya ni ko kanko fecciti leppi gonnoɗi toon e tugnorɗe ɗe jiiɗen ɗe: lefol Diano, lefol Maysa, lefol Diagaraf, Joom, Jaltaɓe walla Jeemayo. Farba o to iwdi ko sebbe ɓe goni toon ɓe godno ko adi grangal Koli Tengel. Farba kadi wonɗo tawata ina wonoy kinde goɗɗe, kono noon koɓe lawkoɓe jeng-jengɓe ɗo Walalde ɗo, siisiɓe to Njum, jak-jakɓe to Jowol Sare. ɗum ko hakkude Lawu Toro e Bosoyo. ɗo Walalde ɗo noon ko kanko Farba wonno mawɗo o, kono noon ittuɗo gueɗal disnodirteɗo sabu ina waɗi toon ko wiyete Maysa Walalde ko kam joguino kala ko faate leydi. Ko kanko kadi daratono ko hakkude fitinaji baɗoji ko faati e keeri, kono kadi ko kanko heɓanno kubbal ittetegal e leydi. Omo lomto Farba so tawi ina wayna woodi yolde walla fatara waɗi ɗon. Ina waɗi titonde wiyetende Diano joguinoɓe tabalde, jogui kadi kala ko faati e communication guila e tabalde Lawakere, tabalde Jayde ha e tabalde Wolde. So tawi ko Joom ɗo Walalde ɗo ko yettaɓe Ba yaltuɓe Seydou Bouba Awdi, iwdi mum woni Dekle walla ummiɗo Bagodin, ari Walalde jooɗi ɗon guila hitande 1950. Filete ɗum ko babaɓe, kono kadi ko keccuɗo to banggue duuɓi taw sertata e lefol mum so wonande ladial mum timmi. So tawi ko jaltaɓe Walalde ɓe mbiyamo kadi hen sahaji Jeemayo, kanko toppiti kala ko faati e maaje.
nokkuji taccirɗi woni tufɗe ko koye jimani makko woni ko komenaɓe e camɓe kono kadi so tawi ko jeemayo hen sahaji ko sarɓe ɓen jogui kala ko fate taccugol e ya garta ko maayo e kala ko jibinte hen to banggue kubbi e ko foti yoɓede hen ha e paale e ko abbidi hen jagodin walalde ne yette Diallo hono no jagodin Guédé yettirte Camara fiilete ɗum kadi ko keccuɗo to banggue duuɓe jalluɓe tawa noon ina wayno hoolare Farba nani e makko ko kanko kadi joguino sirluji e jokkodiral e won hen e aliyeji woni gollidiɓe mabɓe sen dartimo ɗo walalde ɗo wadde eɗen tawa hen ɗiɗo galleji eɗen tawa hen galle walalnaɓe galle toroɓe galle asnaɓe galle sarankoɓe galle komenaɓe galle aramnaɓe kañum e galle suuna biraɓe sen jalti walalde nataten koye mbumba mbumba inde nde wiyama ko inde neɗɗo jiituɗo ɗum o ko kam wiyete mbumba walla ni cosɗo ɗum o saabu ina wayno e on saaha wiyama wonde wuro ngo ko mettunogo hodde wonno ko kanko waɗi feere haw hoɗi ɗon e wuro ngo o jaɓɓi aroɓe ɓe mbi mbumba ko inde on ɗon rontini e inde wuro ngo woɗɓe mbi ala mbumba ko wuro dille wuro jirwungo wuro mbumbayi mbumbayi no guri tartiɗi tokosi taariɓe ɗum ɓe tiniranno ɗum e laamuji gonnoɗi ɗon e joljole baɗannoɗe toon mbumbayi o ɗon ɓen mbi yeehi ha wontoye mbumba kono kadi miijo wongo wi mbumba sosi ɗum ko biyeteɗo Souleymani Kasum Wane e hitande 1313 tawa ummori ko banggue Mauritanie to wiyama wonde on Souleymani Kasum Wane ko kañum kadi addi ceerno Ibrahima Hammata Wane lammini ɗum ɗon mbumbo ina wiyeteno saare mawde wiyama wonde ko Souleymani Kasum Wane caggal ne waɗi halwa kañum holla inde wuro ngo yo innir ɗum mbumba ɓenne kadi ko noon mbiɗa e kala ko wawi hen wonde ina jeeya e honnoɓe ɗon sereraɓe yettaɓe bakum e ko ƴetta e witto Amadou Tamim Wane ngo rokkuno Jayde Le Soleil e duuɓi ɓennuɗi ɓen sereraɓe yettaɓe bakum heddiɓe ɗon gonti bokum woɗɓe jeehi jaade yettode mumen eggidi hen ɓen sereraɓe wiyama ina aw jeeya e addiɓe notitade ɗon mbumbu kadi ko wuro gandi saabu ko wuro andago to banggue laamu to banggue almamagal kono kadi ko wuro ngo ganduɗa ngo yaltini koode mawɗe kewɗe mbumba juma tawateɗo ɗon wiyama dañi duuɓi 300 kono kadi ne waɗi guenale almameɓe taw ko hakki almameɓe jeeɗiɗo wonɓe yaltuɓe almamagal Fouta tawate ɗon ɗum woni koto leegal wosirde waɗi en noon kadi yurdetade to banggue duuɓi to wiyede wonde hitande 1313 mbumba hecci ɗum waɗi noon ko biyaɗo adima wonde ceerno wanwanɓe o ɗum ko lefol e nder mbumbu wiyama wonde on fiilera ko duuɓi 4 kono ɗum wanno ko hitande 1290 rokkuɓe taariko o mbi wonde nden ɗon ñalande walla on ɗon dat tawama ina winda e nder hayre tawatede e yanade taw ɗum yiita ko 1945 e nder ceerɓe wanwanɓe noon gadiɗo ina gasa wonde ceerno Yero Paate Siwa Diassa Wane biyaɗo wonde wuuri duuɓi 104 tawa fiiluno ko hitande 1290 so tawi ngal ɗo ladial tugna koye jibinede Issa mbiyen wonde wuuro ngo hecci 1313 nde wiyete Souleymani Kasum Wane ari ɗon so tawi noon ko hitande 1290 tugnade jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina gasa ko kalɗen adana ko wawa laatade e kala ko wawi hen wonde heewi fiilaɓe ceerno wanwanɓe ina jeeya hen ceerno Hamidou Yero Paate Siwa ceerno Hammata Hamidou Yero Paate ceerno Yettu Boukary Yero Paate
ceerno Yero Hamidou Yero Paati ha yetti battuɗo capantati woni ceerno Baba Mamadou Sada piilaɗo ñande 15 lewru août 2009 to Mbumba. Ɗeɗo guri ɗiɗi Walalde e Mbumba ko kam kemnoɗen hande memde ngam ɓeydude ɗum e yiyande e dartol guri men mayen jokku e ngal ɗo jaɓal so weeli Allah e yewtere men arore.